Waktu goto joni ɗo e Dakar lamorde Sénégal tedduɓe yonti wakkati nantini ɗon kabaruji ɗi. Moussa Oumar Bari tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde on calminama bisimilla moon e kabaruji ɗi e fuɗɗode majji paɗen koto leydi Mali ardiɓe konu leydi ndi nantini aset hanki fawde junggo neɗɗo goto woni hoorjo fedde kuliyankoɓe état islamique Mohamed Ould Erkeli no tuuma wadde fitinaji kewɗi to banggue funnague leydi ndi e kuliyankoɓe hewɓe mbarama ko ɗum woni ko nantini e dow talkuru ɓayinadu hanki ɗum ko polgu mangu wonande konunkoɓe Mali Minati Diallo no humpiten gonnoɗo o gorko. So en tugike talkuru état-major kono Mali Mohamed Ould Elkelin ana andira e inde Abou Rakia e Abou Acha o goto e horeɓe fedde kulyankore état islamique o ɓooyi tewtede gam darnede e yeeso sari e saabe boneji ɗi o waɗi e duuɓi ƴaɓɓiɗi ɗi omo andira waɗude fitinaji kewɗi yeeru omo tawano e wargo waɗunogo e wuuro Inwelan e cercle Ansongo diwal Gawo e hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeetti civil en ko ɓuuri nogoyon mayino e ngo wargo torraji kewɗi goɗɗi waɗanoma e loriɓeɓe fa yettade sumugol deftere Qur'ana hunde ko laati sababu mette ɓiɓɓe leydi ndi fof Abou Acha gollidino e horeɓe mawɓe fedde EIGS yeru Abou Youssef e Osoma Madalo e wi Brahima Sidibé kertoriɗo ndenagu e leyɗe Sahel nangguere o gorko ko polgu mawgu kono Mali nde wonno o kabaru ana waltina hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi kañum e hokkude darja konu ngu saabi ko konu France tan naneteno nangui horeɓe mawɓe kuliyankoɓe sahande ɓe tawano e fulnague Mali ka ɗum hollitita basi hakkude mabɓe e pelle kuliyankoje ɗe darato jonin fufu ɓe kaani ɓeydude golle e tinnare o ɓeydi hen ha joni to Mali caggal nde o itta e jonde hoorejo jagorɓe leydi ndi hanki Choguel Kokala Mayiga yalti e daƴƴere o suuti Kongi e saaha nde o yewtidanno e wondiɓe makko ko fartango heeɓi gam artude toɓɓe kewɗe e nder leydi ndi ko fati e tuume jiiɓu jawdi pawaɗe mum ina wayno hoorejo jagorɓe kiɗɗo o yeddi ha mimi leydi ɗen ɗon tuume e nder ɗum kadi o yiga no fewi ɓittere waɗatene faade e wondiɓe makko e biyol makko noon ina wayno kuluhuli jogata ko leydi to leydi Côte d'Ivoire lana ndiyam ina wayna jolnuno ko walla mbiɗen rondi ko guuɓe nitrate d'amonium no wondi e goƴa mawko faade e ardiɓe kaggulaɗe Abidjan hollitama ɗe guuɓe gonɗe e kalana no yaawi ko sarato ko ɗum saabi ardiɓe kolliti ko yo kalana haade nadde e nder leydi ndi e nder maaje leydi Côte d'Ivoire fandare mabɓe ko ƴewde peeje peccorɗe no kalana ko woni e nder makko no ɗum yitira feere to Abidjan Abdoulaziz Diallo ko laana wiyete ka Zimrida ɓadi ka darorɗe laaɗe ndiyan Abidjan ñande capanɗe tati lewru sappo e ɗiɗaɓuru yawtundu hika rondi tonuji ujunaje nogay guɓe nitrate d'ammonium tonuji ujune tati e majji ko Côte d'Ivoire addana hari hika habbano argol jango e tenen kono laana kan wi'ama yo woɗɗito sabu ko dongal makka on tuuma margol ellaji e nder cimtol ngol halfaɓe darorde laaɗe ndiyan Abidjan feññini wonde ka laana no hani heddade ka nder maayo ka woɗɗiti sengo ndiyan ka leydi Côte d'Ivoire jeyɗon ɗoyo ɓe ƴettande ka pehego tumbodiral yawugal no habba jango fi wano ɓe wi'iri non ɓeydugol luggingol tasakuye fi laana kan haray embere nitrate d'ammonium ka laana wiyete ka Zimrida rondi hino anini ɓay hino ɓurdi cowale jeeɗiɗi yeru ko wonno kon sabu darorde laana Beirut fettude e hitande ujune ɗiɗi e nogay on bone ɗon wonno sabu maygol ko fawi yimɓe temeɗɗiɗo ko yahata ujune jeego e temeɗɗe jowo barmi e muɗum Abdoulaziz Diallo Abidjan RFI Abdoulaziz Diallo to République démocratique du Congo caggal nde moktuɓe M23 nantini heɓtugol wuuro Masisi fitinaji ɗi puɗɗitima e nder ngal diwal ɗi fitinaji mbaɗi fodde balɗe tati ballodiral konunkoɓe RDC e joguiɓe kaɓorɗe Wazalendo e nder ngal diwal Masisi to rewo Kivu moktuɓe M23 keɓti wuuro Mango e nder ngal diwal hakkude ngo wuuro Hirnangue Goma ko fodde kilométre uji capanɗe jeetati saabima hande ɓesguli kewɗi goppi koɗorde mabɓe e nder ngal ɗon diwal ko fati fitinaji to Proche Orient fodde siwileɓe sappo e nayo mbarama e beete hande e piyanɗe konunkoɓe Israël mbaɗi e nder bande de Gaza ko ɗum woni ko nantini tambiɓe kisal Palestine naɓe wonande rokkirɓe on ɗon kabaru e biyol mabɓe ɗeɗo piyanɗe mbaɗi ko toon to Nusayrat hen fiyande wonde waɗi koto diwal Jabalia rewo nokkure Gaza e nder ɗum noon ɓe kolliti oɗo saaha ɓe ganduɗa ko ardiɓe leydi Qatar nani kay mbaɗa peeje peccorɗe gam joƴƴingol kaɓirɗe heeɓe hakkude Palestine e Hamas tedduɓe on jarama joni joni astoli e yewtere moon coftal ɓalli coftal ɓalli min Aissatou
heeɗiɓe RFI fulfulde e yewtere coftal ɓalli men on calminama on juurama ko weltare wonani min kadi artude alet hannde yuɓɓinande on yewtere mon coftal ɓalli men hannde joyi lewru goo ɓuru woni yewtere adinde hitande hesere nde min duwima kadi yo Allah wat hitade amne malade jaam cellal e kisale won e mon tedduɓe hande noon en gartati kabaru chan ko wowani waɗi bettereji kewɗi teskama diɗɗal Centrafrique ma tawtore lawol mum aranol kawguel ngel e on saaha diɗɗe baaɗe no Mali Côte d'Ivoire Cameroun kañumen joƴƴinama ɓe jeeytake kawguel ngel hikka mamin gartu e on alhaali tedduɓe mamin kal kadi eko yowiti e jeere fettoɓe balɓe to Europe fettoɓe Afrique naɓe hewɓe contrat ji muɗumen goni koye timmude holtoɓe battinta toon to Europe ni championnat ji ɗi puɗɗitima mamin jewtiti hen kono haade nden haade min paade Europe tedduɓe mamin jurno ko waɗata ɗo e Afrique bisimilla min calmini on lawol gongol min calmini kadi heɗɓe karallagal ngal ɗoftoɓe men Coro Ngom kañum e Cheikh Ahmadou Bamba Diop ɓe beltanama min calmini hoɓɓe men Arouna Deme a salminama a wiyama bisimilla ma sato a salminama hettiɓe kala calminama en mbiɓe en julma wuuri ewa Dieynaba anni a wiyama julma wuuri jul kewɗa e soto en calmini heeɗiɓe kala eɗen mbiyaɓe julma wuuri kamɓene ewa mi anda so tawi Yoro ene e ɓoggol ngol Yoro ma gara anne a salminama mi salminima Aissata mi juurimama mbeɗa ñagonomo on jaam an ɓe gonduɗa ɓe ɗon fof ewa yo wuuri en jur kewɓe eɗen jallude jaam a yarlama yafama anne aɗa yarlo aɗa yaafo mi wi noon tedduɓe gadortoɗen ko kabaru Afrique e o saaha noon eɗen mbawi wiide Ligue des champions ene waɗa ɗo e Afrique kañum e kawguel coupe CAF ko hande noon kawodiri ñalande nayoɓere phase de groupe ɗe fuɗɗi e banggue coupe CAF o Dieynaba mari aɗa wawi artande hen e jaltuɗi ɗi mi anda so tawi kawdiri ɗe joofi eɗen puɗɗoro e Ligue des champions eyi sa yiɗi kadi gadoroɗen toon saabu toon ñalande nayoɓire nde mbiɗa sikki ko hande timmata tigui ñalande nayɓiri oɗo saaha ni Sagrada Esperança aɓe kanko e oɗo saaha kanko e Joliba aɓene hojom capanɗe jeeɗiɗi e jeenaɓijo oɗo saaha noon ko Sagrada Esperança kañum marki loggol gotol e ngal ɗon potital so tawi ko banggue pyramide hakkude muɗum e Espérance mo Tunis ko Espérance mo Tunis kañum loggi ɓoggol gotol e ndiga oɗo saaha ni kamɓene aɓene hojom capanɗe jeeɗiɗi e jeenaɓijo sanga waktuji 19 ene fada hakkude Al Hilal wondude e Alger noon hankine won kawdire goɗɗe batnoɗe kono mataw mamin kal haala majjum en garati kawdire coupe CAF o ñalade nayoɓire nde mbaɗi tigui kawdire coupe CAF oɗo sahani Simba Sport Club nana huccodiri e mo ganduɗa kañum woni CS Patient kamɓe noon oɗo sahani ko Simba marki loggol gotol aɓene hojom capanɗe jeetoɓijo kiwa jaraf ɗo jaraf oɗo sahana ɓe nanide kamɓene holɓe nani Isma oyo match jaraf yo 0-0 kono ko Isma ham Asec d'Abidjan Isma na o dañi gotel jaraf kañum ko 0-0 ɓen kamɓene hojom capanɗe jeeɗiɗi e jeenaɓijo oɗo sahani en o mo ganduɗa kañum woni Lunda Sul kañum noon hakkude makko e Stella Arna walla tan ɗon Stella kamɓe oɗo sahani ko kamɓe marki loggi ɗiɗi e ndiga ɓene hojom capanɗe jeetoɓijo e ngal ɗon pottital oɗo sahani e sor ko ɗum ɗo woni jenciri puɗɗiɗi yaltude e ɗeɗo pottit jarama Dieynaba Sow ha joni en keddoto e kabaru Afrique ene wayno tan en jokkati hen sabu joni en kalat haala CHAN en garino hen ni e yontere faltine nde kawdiri cakkitiɗe éliminatoire CHAN o mbaɗi ha diɗɗe tawtorteɗe guel kawguel baɗowel goo faade nogasi jeetati lewru ɗiɗo ɓuuru arondu to Ouganda Kenya e Tanzanie ganda mbinoɗen ñande hen noon ko Mozambique kono wona Mozambique ko Ouganda Kenya e Tanzanie kawguel ngel waɗata andinde tan noon ko ɗe leyɗe tati mbiyen toon kawguel ngel waɗata yontere yawtude nde en kaalino diɗɗe jawtuɗe mataw en gartat hen tan saabu waɗi bettere leyɗe ɗe kabbanoka won leyɗe jeeyaɗe hen kabbanoka ngari ma tawtore kawguel ngel leyɗe ɗe jakaranoka noon kañum en tawtortake Jano Ibrahima Niang waɗani en hen jantore keɗoɗen kawodiral CHAN uddama e alet faltine nde
kono wona ko fadano fof yiya équipe uji fodɓe jeeyede e ngo foletiro CHAN yoga e diƴƴe mawɗe ɗe ngari ko wayno équipe Sénégal jogiiɗo desawal ngal holliri darde mawde koye dow Libéria o heɓi polgu makko ɗo e Dakar kippu RDC keɓnoɗo desawal ngal e hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi e hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 nonne kadi waɗi e dow Tchad Nigeria kadi heɓani caɗele ngam lappude Ghana so tawi noon ɓeɗo keɓani caɗele kono kippu Mali jettinoɗo e timmode CHAN e hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 e hitande ujunnaji ɗiɗi e 20 jeyetake e ngo foleturo saabu ko Mauritanie heɓi polgu e dow makko diidal Côte d'Ivoire nonne kadi jeyetake e ngo foletiro Burkina Faso yalti e dow makko Cameroun diidal mangal e nder Afrique ko Centre Afrique folimo ngol ɗo ni wonata lawol aranol kippu Centre Afrique ne tawtore ngo foletiro CHAN ma fuɗɗe ñane goo lewru ɗiɗo ɓuru e nde hitande nonne kadi ñalawma jeetati ndu lewru mamen andu guɓɓe ɗe no jarata. Ibrahima Niang, Dakar, RFI. Ibrahima Niang yettama ene wayno noon hikka CHAN o min ganda hono jogori waade sen ji leyɗe ɗi jogorani jeeyede hen walla ɗi padanoɗe ɗin tawtortaki kawgel ngel ko wayno Mali, Côte d'Ivoire, Ghana, Cameroun fof joƴƴinama tawtude leyɗele arabeɓe Algérie, Égypte, Tunisie, Libye mbiɗa sikki toon e banggue leyɗele arabeɓe ɗe ko Maroc tan tawa hen Gabon kañum ni wi ko tawtortake mati ɗum ustata seeɗe dahamme kawgel ngel mati ɗum kadi hollirani kamɓe ɓe paydinani kawgel ngel Aruna walla Yoro Mangara namdal arte moɗon no wawi jaggude wonde delere awreɓeɓe ne jeeya hen wayno Égypte, Maroc walla Algérie ne wawi jagguede fulli tottani ɗum fayida mo foti o ɓen yaltu ɓe mbi ɓe jeeya hen heddi tan leydi gotiri on banggue woni Maroc o kono heddiɓe liɓaɓe nde pododiral pour yaade nde ɗum noon no wawi jagguede tan ɓe kawriɓe ha wawɓe ɓurɓe ɓe wawde mboɗo sikki noon ala ko ustata hen saabu sa ƴeewi e équipe aji baɗoji pettoji e banguele leydele Afrique nder leydi Afrique ma leydi ma ndi ɓe arɓe foof leyɗele daride e on banggue ham mboɗo sikki ala ko ustata haydara e daraja pettugol garagol ngol won hen yiya wino tu hoyno mbiyete surprise bettere nde mbiɗa nde waɗi hen hewɓe jaggano wonde Centrafrique no wawi yaltinde folde Cameroun Mauritanie nede hawrata e Mali de Mali henno dow mum seeɗa Côte d'Ivoire no e Burkina ne noon wano wiyano kamɓe goni keediri dow kono leydi wanna Ghana sa yani wona bettal saabu Ghana ham hankadi dow woni fawni ɗo heewi hen yarani no fotiri yadude ɗum noon arabeɓe mboɗo sikki tan ha fadano hen o so yonti jane goo lewru darotodu ɗo février ndu ha faade nogas jeetati ɓe pettata ha yimɓe jahori hen mboɗo sikki ma yi ɗum Yoro Mangara anne wiyama Centrafrique hikka ma jeeye e kawgel ngel ngol wonata aronol mati aɗa ɗamini Centrafrique woɗɗo e kawdire ɗe walla woda ko heeɓi hen ala mi ɗum noon mi yakaraki ɗum mais noon kañum e Mauritanie ne ari Mauritanie naɓe ɗe aɗa andi ɗum ɗo ko hollirta wondi ko championnat leyɗele men ɗe mawnunoɓe doole maɓɓe gustima famɗunoɓe doole ɓadima maɓɓe cuusiɓe sa daari Mauritanie hande championnat maɓɓe hay Al Ahli ko toon juwata ko équipe mawɗo championnat maɓɓe hande sa daari ɗum mi sikkani so tawi championnat Sénégal ni ɓuuri ɗum doole championnat baɗon mo Centrafrique hay sa yi équipe nationale Centrafrique mawɗo ko waɗi koye éliminatoire coupe d'Afrique ɗiɗo ɓennuɗi aɗa yiya football maɓɓe nen yaara yeeso mais sa daari duuɓi 50 walla 50 caggal walla nogas ni sa wi no Tonnerre de Yaoundé yimɓe fof kulat sa wi équipe aji le stade de Bamako le stade malien ɗiɗo fof yimɓe ɓe kulat sa wi Joliba yimɓe ɓe kulat mais hande ko ille ɗe tan goni ɗo ɓaade équipe aji ɗi ko wari ɗumen sukaɓe ɓe keppat heɓde haalis sa waɗi sa fetti hitande wotere ɗiɗaɓere tan jitta yaade hay sa wiyama naweteɗa ko Qatar, Arabie Saoudite kala to mbiyeɗa ya heɓ haalis tan ka jahowo no so tawi noon hitande fof yimɓe ɓe jahat
hay goto wawamade ko tiiɗi wadde ko ɗum wari yoga e diɗɗe yiyande ma koko sukaɓe kañumen koye mumen joɓani heddade e ko jiiloyto ko kalis ɗum noon sa wi kalis noon ko ɗum français wiyata c'est le nerf de la guerre ko ɗum yimɓe foof jiiloto noon anne yoro mate kamɓe e koye maɓɓe leyɗe ɗe ɓe kanani dartude walla ɓe dokka fettoɓe ɓe kamɓe ne buuɗi ko ganduɗa eɓe mbawa heddade ɗo ene saabu hande neɗɗo foof ene yiiɗi wurde e golle muɗum woda ko nafi ɗum ɗum ko politique ko ɓaade leyɗele men ɗe ɓe ngala politique ko wiyete ko politique sportive aɗa wawi wiide hande min mbeɗa yiiɗi football leydi am yo yaaru yeeso ko holno mbaɗatmi société mawɗo kala mi wima ƴettu jour uji 25 an yoɓata ɓe no ɓe koɗirta salaire et employé ji goɗɗi ɗi mbaɗa ɗum organisé ha yimɓe ɓe mbawa heɓde haalis mbawa heɓde droit tv keɓɗi doole mais so tawi football o ko a finat an mbiya a fewndi équipement so lewru maayi a wawa yobde sukaɓe kamɓe kadi ɓe gonat toon aɓe pada ko ɓuuri janngo so ɓe keeɓi ko semuri ɗum ɓe piccuma ɓe jaha lawol maɓɓe min mbeɗe faami ɓe an par ce que ko football leydi men woni ko wona leydi men tan mbiyete ko afrique noire fof leydi ɓaleɓe toon football maɓɓe ɓe mbaɗani ɗum organisé semorɓe heen seeɗa hannde o ko soudaneji ɗi afrique du sud walla mbiya tanzanie ɓe ɗon nen mbaɗa organisé leyɗele maɓɓe aɓe jogii téléji mawɗi ɗi ngannduɗaa aɗi dilla e ko fayi e coftal ɓalli ɓe ɗon semuri ɗum sayi kamɓe fof ɓe ndiraniɓe yoro erango ma nana hawnaki heɗotoɓe ɓene e hooreɓe ɓe joguiɓe ko fati foko koyngel ma mbattu hen hakkille tedduɓe ha joni tan en jokkati haalde haala ɓiɓɓe afrique naaɓe fettoɓe bal kono joni noon kuccanten ko wonɓe Europe saabu ko inirte mercato woni luuma fettoɓe bal nde hitande hikka nde fuɗɗima ɓiɓɓe afrique hewɓe noon contrat ji mumen walla ko aadodiri ko ciifodiri e diɗɗe mumen woni koye gasɗe Mamadou Dionga Siba waɗani en hen jangtore keɗoɗen ɓurɗo lollude ɓen fijoɓe afrique naaɓe ko Mohamed Salah o ɓiɗɗo égypte hawowo e ngal tekoda liverpool mo folutire 100 e loggi 98 e nder duuɓi jeɗɗi aadi nde o siifide liverpool lannay hikka e o jaɓali siifude ngam junnugol ahdi makko ndin taho tekode ɗe arabie saoudite e paris saint-germain hino fontanimo juuɗe hino tawa e ɓen kadi frank jambo anguissa fijowo ngal tekodal naples aadi nde o siifidi kanko e hooreɓe naples ko hikka lannata kono hiɓe waddude jonde ngam junnugol ndi ahadi maɓɓe watti ɗon ahmad diallo o ɓiɗɗo côte d'ivoire fijanowo ngal tekodal manchester united hino siifiduno ahadi e ngal tekodal makko ha e ndu lewru 6 2025 kono ahmed diallo hino e fi junnugol ahadi ndin thomas partey o ɓiɗɗo ghana fijanowo ngal diɗɗal arsenal jonnama konngol ngam yo ɗaɓɓu tekodal goo gila ndu lewru ɗo Krépin Diatta kadi o ɓiɗɗo sénégal fijanowo ngal diɗɗal monaco ngal o siifiduno ahadi ha e lannode ndu lewru 6 ino wawi siifidude monaco ahadi goo andintine wondema fijoɓe afrique naaɓe ɗuɗuɓe hino e nder o alhaali fijoɓe afrique naaɓe ɗuɗuɓe ene o alhaali ɗo gonmi ko yebde darde manchester united e liverpool ene wayno noon hen banggue fof loggi ko manchester adino loggude liverpool ittingol loggol ene kala haala liverpool o inni Mohamed Salah ɓi égypte o kankoni lebbi 6 tan contrat makko gasa toon to liverpool ene mbawi wiide ko mbaba loggi noon hikka omo woni e forme wiyama noon ko PSG woni e ɗaɓɓude Matteo min namdalam woni mate PSG ni salle hoore muɗum PSG kam yiɗi tan ko star uji fof ɓe jiiɗi ko moƴƴi tan oɗo saha ɓe ngala noon ala PSG sellani e hoore mum koye sabu oɗo saha ɓe ngala kamɓe eɓe mbawi wiide kala star to woni tan kamɓe ɗum ɗon kay yo jogui doole star to woni tan ɓe gadda ɓe nanna e ɗum ɗo holko nafi ɓe mate ɗum oɗon politique holko nafi ɓe hande hoɓe jiiɗi ho woni gagnade ligue des champions fof gandi kono to ɓe tolni hikka ɗo guila Mbappé yeehi ɓe ngala star
kamɓe politique de star o politique de star koɓe mbi kamɓe kala ɗo star woni ɓe joga ɗum kalis kewɗo ɓe gadda ɗum e diɗɗal maɓɓe nafani ɓe haydara ɓe gaddi messi ɓe gaddi woɗɓe kono garɗo fo ɓen ho jeeyi sernaɓe arun ala kala équipe mawɗo mo jiiɗa yiiɗa dañde star waɗi wona banggue pettugol ngol tan e résultat jiiɗa dañde banggue commercial wiyete ha yeeyata koɓe yeeyoɓe te sa joga heɓa sa jogui mbaɗo no Salah walla Mbappé walla Vinicius ha jeeyta e mayoji ɓuurata hewde aroɓe stade ne jeeyaɓa ɓuurata hewde waɗoɓe abonnement ji foof na adda kalis no wayno leydi de ne adda kalis kono ko wayno nafoore yoro ɗum ene adda kalis kono mate ene adda DC ene adda médaille uji ene adda kubuji ɓe mbaɗi de kono aɗandi équipe kam so yiɗi wonde équipe mawɗo ko ma jogo fetto e mabɓe ɗum woni gonga mais hande o sa yi aɓe yiɗi ƴettude Mohamed Salah wondi ko kamɓe koɓe safalɓe ko Qatar woni caggal Paris Saint-Germain Mohamed Salah ɗi duuɓi ɓennuɗi ɗi fof o gollodi e maɓɓe o woni consultant e chaîne maɓɓe mawɗo biyeteɗo Bein Sport omo andi ɓe omo et puis kamɓe kadi gila no ɓe ngari Paris aɓe jiɗno sodde capato mawɗo wona petto mawɗo mate ɗum ko gartam wonande Mohamed Salah yaade Liverpool yiɗa ɓeydandemo ho yiɗi o yahatta aɗandi hande min mbeɗe faami Liverpool naaɓe Mohamed Salah ne jogui duuɓi 31 so kanko o yiɗi ko yo yoɓe ujunnaji temedere mais ɗum noon ko totere kala kono hay don juwi capantati titi omo to tolni hande no Liverpool ala ɓurɗomo fodde jarandeme Cristiano Ronaldo ne duwi capantati ɗo balɗe ko yoro na mboɗo sikki tan o gonga makko woni noon aɗandi Aruna heccuɓe wonnan ɗo pettode nena joɓe hen heewi emin keɗima yoro emin keɗima min somi woni directeur sportif hande mo Liverpool mi ɓeydanta Salah par ce que mbiyatmi o jogui ko duuɓi 32 mi wima armi ɓeyden ma goto mi wona e goɗɗo wona ɗiɗi kanko yiɗi ko duuɓi 3 sa ɓeydi sa yuɓi neɗɗo duuɓi 3 keɓɗo duuɓi 32 o heɓata ko duuɓi 35 salaire baɗo noonu ɗo e duuɓi ɗiɗi ko watta ko hikka o wawata ɗum ko perte ma e ma ɗum kadi ko calcul ɗum Sadio en mbawi ɓeydande mo duuɓi 3 en mbawi ɓeydande mo duuɓi 3 ɗo mo wuuri ɓe jeeytamo taw o ɓeydi haw gay kanko jogui Liverpool de arani min jaggumi ha so wonde pettowo no tolno saɗa yeeya ɗum ne sono oppu ɗum jaaha tawa dañja hen haydara ha heeɓi paari en Mbappé ho hande ɓe ɓeydanamo duuɓi 3 ɓe mbannamo pettinamo mo wuuri ɓe jeeyamo hayso million ngaji 10 ɓe dañi hen walla 120 ɓe wodo ɓe dañi hen ɓuuri o yaha tan tawa ɓe dañta hen haydara eyo aɗa kamɓe kam min so tawi no Salah jaɓi goo e goo ɓe ɓeydanamo hitande wotere goɗɗo ko wiyete ko option ɓe signanatmo janggo mais wadde duuɓi option ɗum ne heewi e keɓɗo duuɓi 32 so tawi ko an won ɓurɓe ko naywude nan ɗo ene petta ha joni ene mbaɗa hay kamɓe toon naywuɓe ɓe fof jeehi Qatar en ɗumen et puis hay kamɓe koye maɓɓe so tawi ko kalis so tawi ko buuɗi o yiiloro yo a wawa naywude aɗa namɗo waɗan namɗo kalis a heewa eyo kaalen haala en kaali haala Salah ha joni en keddoto e kawdiral mabɓe ngal Manchester United toon ne won cukalel gongel toon Amat Diallo ɓi Côte d'Ivoire o kanko kam mbiɗa sikki o yarte tan koye duuɓi 23 o wona nayejo on ko suka kono hande kankone o woni koye gasirde contrat makko mataw ni eɗen mbawi wiide kankone waɗi golle mawɗe hikka mate oɗon ɗamini Manchester United nanggatmo amma o accatmo o yaha foti ko nangudemo de oɗo sahani darde nde o dari équipe o e kanko ni darde makko tan ni sa darimo déjà ko cukalel sa accimo o yeehi aɗa wawi mimsoyde saabu oɗo sahani kanko won ko woni équipe o so yeehi tan yolde waɗat ɗon kadi cukalel a wattatimo hakkille gonɗa e dusodira e muɗum dal so woni eɓe jogui bawal muɗum wondude makko woni nafoore mabɓe kamɓe ɓe sikkini Manchester United felitani accudemo de ala tolniɗo e duuɓi nogas tati no waɗa ho watta ho aɗa hikkani aɗa wawi kanko rondiɓe kala hoɓe dañi homoji hoye makko rewri mi sikkani joguiɓe ardiɓe ɓe goppamo o yaha saabu so yehima won bonirande mawde e mabɓe mo felitani yaade kañum maro ko Chancel Mbemba
yoro kañum chancel de wi tan ko yahani kañum jo mono yoɓe lewru mais o haali gonga wona mo jogii contrat yo jooɗo ɓe joɓa mo kalis mo ɓe poti mo yoɓde o aɗa andi club uji ɗi kadi ɓe gonani gonga neɗɗo so haalani gonga haala fenade an sa jogiima pettowo mbiɗa a yiɗa ɗum yo yiɗo équipe so joni so équipe mo yiɗi yaade oɗon wi an joɓeteɗa ko temedere min ko 50 jiɗma mebde o wima ala 50 ma moftu min kam ɗo contrat am gasani kaw nawe kam to beele ɗon mais oto mi fettu ala probléme mais so lewru ma yoɓa kam so joɓi kam ha ko signinomi ko e mon gasi mi yaha to jiɗmi yaade kala ko ɗum o haali gonga yo jooɗo ɓaade yo jooɗo taw o fettani kadi ɗum kadi welani anne joɗade fettande ala welani voilà ɗo e lebbi joyi walla lebbi nayyi tan wawi yaade lawol makko hankadi kono mawo yaha contrat kamɓe noon kamɓe perdata Marseille hoore mum kañum eɓe goowi wadde ni te ɓe keewi waddude no hay jeeyaɓe ɓiɓɓe Afrique aɗa andi Afrique naaɓe ne jiiɗi feewi ɓe leydi yimɓe paleɓe ne jiiɗi feewi Marseille kono Marseille ne heewi wadde ɓe ni henne jamfaade ɓe ni par ce que Sanchez Bemba hannde ɓe jogiiɓe fof ala heen mbawɗo ɗum kono mataw kanko ɓe ɓuuri yawat tan ay kanko joɗade fettande kadi moƴƴanema ay noon ɓe manno e Bamba Dieng wona kañum heewi heewɓe Pape Gueye en Bamba Dieng en ɗum kam yoɗani inde maɓɓe limore nde ne heewi ɓe mbaɗi noon ɓe ewa ha joni ene waɗi ɓiɓe Sénégal naaɓe kadi o limi Crépin Diatta kono ene waɗi kadi El Hadji Malick Diouf mo Slavia Prague kankone ene wayno Crystal Palace ene yiiɗi o fetta ɗum kono noon buuɗi ɗi buuɗi kewɗi soɓe jiiɗi mo buuɗi kewɗi Angleterre naaɓe he jiiɗi so tawi no jaren ɗumen tan joɓata ko jaari ho en tout cas dal makko ko namdi koko ne heewi de onon ɓe mbi gila championnat leydi maɓɓe fuɗɗi kam buuɗi poɗɗi noon kam meeɗa yoɓede koɓe jeeyata ko no moƴƴi noon hay so woni kanko ne yaadema ko Angleterre kadi ko gartame makko ma wallit Crystal Palace o yeehi e national ko heeɓi ko sélection ji ɗiɗo ɓennuɗi hokkimo yiyande yimɓe ɓe jiimo ɓe gandi ko watta ko omo wawi ɗum et puis noon kala cofel ngel jiiɗa woni e ɓernde mum e hakkille mum ko wonde ngori walla wona gertogal manggal gertogal manggal ewa kanko de kam omo waɗa golle kankone saabu mbiɗa sikki ko ari ha e diɗɗal Sénégal ngal kadi o waɗi golle payudinɗe en kaali haala mataw ko Crépin jogornoɗen yejjide Crépin Diatta kañum ne AS Monaco mboɗo sikki ma o ummo toon hikka saabu ɓe jiiɗa hankadi jaggudemo ɓe fododirta ɓe haadi no wawi wiyede to pique gabbitinimo caggal to mo fododirta poste on ɗo no mo rendi yo ham kañum wawimo on banggue saabu ko ɗum woni poste mum kanko noon o ɓaɗano wiyete dépane ho tan mboɗo sikki Monaco o pat mo yaha Monaco accat mo yaha holto fayi kay woni haala Crépin oɗo saha ala jiɗɗo soddemo wawi dañde farayse hay hunde woto sikki omo wawi dañde toon walla wayno o wawi yaade to safalɓe ɓe kadi eyyi safalɓe no cuhlimo seeɗa Arabie Saoudite ɗin fof wawi yaade toon kanko mataw ɗo joni duuɓi makko ni suwa towde ko wona mawɗo woruɗo ɗum yawananimo yaade Arabie Saoudite yawana wona mawɗo fuɗɗi bonirede tan nogas e jeegom o yarata mo wawi yaade to woto to dañi ko tum waɗi min tan mboɗa waɗi yakar ne o dañ homoji ɗo ewa hawnaki ha Allah ma won ballo won inde wonde kadi Brice Samba mi sikkanko ɓi Congo kankone denowo dakaji to Lens kankone jagol makko walla keddugol makko waɗi addi haala seeɗa yidde makko woni yaade kono mbiɗa sikki ene waɗi jibru ɗon par ce que kanko mo yiɗi yaade Rennes kono Lens namdi ko kalis kewɗo kanko wonno capitaine makko joɗade mo Lens noon weeɓata ɓaade sa juuɗime journal baɗo no l'équipe kañum tan woni journal jayniyankeɓe kaaloɓe ko fayi e coftal ɓalli mbiya président o no yiɗi marude équipe o a yaadani hen sa waɗi ko way noon woni an balɗe ma kam ɗe jottoɗa Lens koko gati ene wayno ɗum noon ɗum ɗon enen Afrique naaɓe ma moƴƴe men ɓaade so yeehi Rennes ɓi Burkina biyeteɗo Hervé Kofi wonata goal équipe oɗon gonɗo Lens Brice Samba noon Aruna en andi bam makko ne wiyeteno Samba Brice wonno goal Congo Brazza
eyo wawno no feewi hay mbawɗo di mais kam aysata ay sala woroni bammakko ha won o nanni ay sala o loggi ay aɗa haala sala aɗa salano ɗum ko yiɗi ko Liverpool ala ha ɓuuri mo mbima ɗo woni ɗo de so Liverpool accimo tan woni ɗanima saabu ɗo joni o loggi kadi kamɓe noon mboɗo sikki ɓe oɓe tolniɓe ɗo ɓe ganduɗa ɓe jiiɗi hankadi hernoɓe yesso mabɓe gasi on jetta heɗugol mon lobbol min jetti heɗɓe karallagal ngal ha e hoɓɓe men ha yontere arore on jarama